weltare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to kay hayri to belinaɓe to beelinaɓe to rindiaw to jooke to neere to neriyel to wolumnere to wolum hatara to bagodine ko on takkusan juuɗa ha e nder galle ceerno amadou tidiane kane ha to galle ceerno mamma sisé to fonde ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie nulde avion ha wi dak guura gila ko fati e liɗɗi ha e maaro kala e mbajjuji wonande kay faade e leydi turka wonɓe oɗo saaha joni caɗele caggal nde leydi dilli toon yerɓande musta no feewi to leydi Sénégal ko jeere okkas tawatede nde Touba sumi lawol ɗiɗi ɓowol e nder ndeɗo hitande wotere to leydi Mali waylo wayloji kewɗi mbaɗama kay e gardigo duwane e nder leydi he to leydi Cameroun ko ñalawma hande o sappo e tati colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati woni manditare mawninde kay ko fati e duuɓi capanɗe jeenayyi ɗipol biya hoorejo leydi ndi heeɓi laamiɗo leydi ndi kene wona hande duuɓi capanɗe nayyi eggo to leydi Kenya e oɗo saaha joni ko exercice militaire molanteɗo Allah mo hono mo meeɗa yeede to Afrique de l'Est woni ko waɗede toon e gardogol dowlaji tenduɗi Amérique to leydi Gabon fuɗɗima ñalawma hande o jonde kay ko fati hakkude landa laamu ka woni parti au pouvoir hakkude mum e landaji lunde woni opposition ko fati e keɓogal suɓgoji tijjadi hitande 2023 nde to leydi kabaruji men jolam jaɓeri men jaaha to leydi turka to leydi Syrie ha to Ukraine to Palestine bisimilla mone kirki hotondirte joni joni piren pacciren ceerno jiɗi si ko wittiyanke leɗɗe ko safre safruji fina tawa ceerno jiɓi si ko jaadiɗo ɓalawalla e donowal kala ceerno jiɓi si ko laaɓɗori ɗum malaɗo woni omo safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa jiirola ceerno jiɓi si ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogan sita wonduɓe diabète tension cholestérol asmo ɓandu ƴakkoru ɓandu musoru ceerno jiɓi si ene yarande rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno jiɓi si ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa wutrima ɗum fodde sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeere rafini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri suuna woni temiri so tawi a waɗi no wirumani ko famdi kala fodde temedere rafini yaltayma ha laaɓa ceerno jiɓi si ne yawnan ɓen worɓe usuraɓe gorago e yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi omo andina wonduɓe o rafi e oɗo saaha joni modde leɗɗi kisi pula biyeteɗo muuɗa hirda ko joni joni ƴetta ɗum jeeya tigui tigui nafoore mum hano hannirta ni ceerno jiɓi si caggal nde waɗi tour de leydi Sénégal arti oɗo saaha joni o tawi nder leydi Mauritanie to base makko mawɗo tawateɗo légal nettek sara jere nettek kala jiɗɗo jokkodirde ceerno jiɓi si numéro mum téléphone ko 47 22 80 84 ko kañum woni numéro makko appel ko kañum kadi woni numéro makko WhatsApp kala noon donc heɓde ceerno jiɓi si omo gollodo mi yi ko ne wiye ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 so tawi a heeɓi ceerno Alassane Sy ene wayno ko ceerno jiɓi si jaɓɗani ceerno jiɓi si wiye dendagal kirine mom kala to mbawɗa wonde so Mali so Sénégal so Mauritanie so Belgique so Europe so Asie to mbawɗa wonde kala leydi kala continent so tawi on pamodiri leɗɗe ma jette hano hannirta ni ceerno jiɓi si ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone ɓerde ma ha mbiya yoni tawateɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo guya tawateɓe nder leydi Sénégal e dendagal leyɗele tawi leydi Mauritanie ko temedde nayyi CFA kala jiɗɗo nedduɗo haalis wernede listihara mbaɗata ko 77 653 03 67 ko numéro makko weeva ko numéro makko kadi orange money ceerno jiɓi si ko laaɓdori ɗum alaɗo wone so tawi wa yennama ka miskino safruma ha mbiya weng tawa e mbuuɗa yoɓani ceerno jiɓi si mbadden danɗo faade makko musidɗo tedduɗo funnangue hirnangue rewoye worgo
ɗo sahale ɓaleri jam koye are meɗena on jam woni goreltoya ko ha ko moƴƴo iwru ko en to kordinoro ari ko wallude en e safrude en ha moƴi kala yiito hen hoore muɗuma ha neɗɗo toƴiɗo ɓandu musoru koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum jogiiɗo AVC cardiaque ɓandu jaaɗoru wuloru jogiiɗo caɗele jaɓet e ko fati hen kala sa jokkodire gorel toya joni joni keɓa hen ko laaɓi gorel toya ko ha kono ha ko wargani ala effet ala rewam a yarat aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala kala ko bonnantuma haydara goɗɗum e ɓandu ma so wona ko moƴƴi tan ma sa yiɗi yaade to site gorel toya janggana hoorema ha ɓernde ma ɓuura hoolade jahata koto page internet mbaɗa www.goreltoya.com ma yiyen toon hoore maɗa kala sa yiɗi heɓde tongoje gorel toya beele mbawa heɓde ɗuma wotto woɗɗo joni joni so tawi koto leydi Sénégal gonɗa jokkodirta koye Mamadou Ngaydo mbatta ko 77 128 23 46 walla so tawi koto leydi Sénégal Dakar marché Zengue jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye 77 426 68 04 so tawi koto Mauritanie gonɗa jokkodirta koye Boy Niassa 00 222 47 85 20 96 so tawi koto leydi Côte d'Ivoire gonɗa jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel toya e jeese meɗena kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine 13 lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habruji men ɗemgal pulaar soote he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawan yiide en to banggue nete ɓosoje ko musidɗo men sehil men Abou Bah habruji men e ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie puɗorɗen catal bitengal AFCF woni association des femmes chefs de famille ko fedde rendinde rewɓe taw ko fedde heptinade e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri mette mabɓe mawɗo no feewi e sunare mawde ko fati e mayde biteɗo suufi wula chine mayɗo e juuɗe police ji to Dara Naima ɓe donima noon dendagal famille o kala eɓe mbiya tan nde Allah yurmotomo yaafoma harramo aljanna ɓe namdima kadi nde enquête jaajo wawata udditede hen kala kadi tawaɗo juuɗe mumen ene moddi e ngoɗon ndeɗon mayde beele ne wawa rewnede lawol hano hannirta ni ɓe erima laamu Mauritanie noon nde wattata hakkille mum no feewi e saaha kay ƴettata ɓen taw ko watte ɓe recrutement ƴettede wonande kay koninkoɓe nde wattata kadi hakkillaji e kala saaha nde nelata yimɓe kay ɓen taw ko daɗiɓe e mbadi maintien de l'ordre ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen guila nana mayde suufi wula chine seppoji ina jokkidiri e nder noktoɗo ha tendi noon e yesso commissariat mo Dar Naima de to noksoto e nokku to nangganoɗo aleda hanki o e nder seppoji he noon police nangui militant goto biteɗo Mohamed Lamine Seck noon ko kañuma woni horejo fedde wiyetede mouvement partisan du changement taw toskama noon ewɗo saaha joni omo tawe juuɗe police kollirama noon hewɓe kolleri e saaha nde police o nangatamo ne ɓe nanguinimo ndolago hewɓe kadi kolleri wonde ɓe puɗɗinoma tolludemo guila nder e nder ha yimɓe he teskama noon ɗeɗo balle tati kay seppoji ɗi ko ɓami ko kay e kala ñalawma kanko Mohamed Lamine Seck noon mo yiye e nder ɗiɗon seppoji nder balle tati ɗe kala e oɗo saaha joni noon taw ko hollirde mette makko e namdade nde justice waɗete ko fati e mayde
oɗo biteɗo Choufi wula chena ha joni kabaruji men ɗemngal pulara to leydi Mauritanie keddoɗen laamu leydi Mauritanie nuldi lana ndiwawka ndimduka ha widdak marchandise taw ko fati ko ɓuuri hewde ko guura guila e liɗɗi maaro e tamaroje gueɗe baji noon wontude e bajjuji yantude e bajjuji ɓe nuldi ɗum to leydi turque ko ballal leydi Mauritanie faade leydi turque tawateɓe caɗele mawde no fewi caggal nde leydi yerɓi toon yerɓande mawdi no fewi ha waɗi yimɓe ujunnaje kewɗe wasɓe hen pittali men ko équipe gouvernemental noon kañum tigui e dari kay e gardugol nani wula choroga kañum woni koyiɗo konngol laamu kañum kay woni ministre de l' équipement et des transports mo leydi Mauritanie kañum dari wondude e vati mintu khatiri on ko kañum woni commissaire à la sécurité alimentaire o kamɓe toppiti kay gueɗe ɗe ha jaari hano hannirtini habaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal e nder seppoji bannoɗi to bannoɗi to Mbacké teskama tigui auto président Ousmane Sonko gaddiɗo landa pasteka oto helanoma hen caggal ɗum noon yimɓe makko yiɗɓe makko e yaadiɓe makko kala jurnitnoma miccima ɓe udditi cagnotte noon on cagnotte kay ko miijade oɗo saaha joni eɓe poti sakkandemo feere nden feere noon ko yidde sodandemo werlamo hinde blende oto taw ko hinde blende on oto noon ɓe udditi cagnotte wonande kay kala kattanɗo kala jerlitiɗo ɓe wawata nanol junga e jiifa woda ko addi ko wawi fodde foof haaɓe mbawa sodde oɗon oto mo hinde blende oto noon jaru mum ene qime ha 1 million ha ene jaru mum ne qime 150 millions taw ko France CFA ko ɗum woni jaru oɗon oto e oɗo saaha noon e nder balɗe ɗiɗi woni nder 48 heures ɓe mbawi rendinde fodde sappo e tati ujunere e feccere woni 13 fodde sappo e tati millions e feccere woni 13 millions 440 710 francs ɗum woni ko rendina e nder 48 heures ɗum kadi taw ko ujunnaje 4 e temedde jeeɗiɗi nogas e tato neɗɗo ko fuɗɗi nannude jungo e jiifa yaltinde kay haaɓe mbawi hebde oɗon haalis ɓe kodide noon koɓe jokkoɓe ha haalis o tima ɓe mbawa heɓandemo oto mo hinde blende ɓe kolliri noon ha Ousmane Sonko darni kay ko wonande kay ko fati e hujjaji mabɓe yidde yoltude e hujjaji mabɓe kamɓene ɓe poti darade ɓe mbaɗa golle ɓe poti wadde kay gam yidde tekkinde nden ka Ekisal kanko Ousmane Sonko président landa Pastef ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeere witende jeere okas tawtede to Touba jeere nde kadi heeɓi cuumu kulɓinigu no fewi jamma bedɗo cuumu ngu noon taskama toon ko sanga 22h20 hakkude mum e 22h45 hollirama noon butikaji kewɗi ettaɓe kewɗe cuumi hen ha wonti ndondi ko gollo noon woni lawol ɗiɗiɓiwol e nder nde ɗo hitande 2023 ko jeere nde ne suuma ko suumi hen noon e oɗo saaha joni ko fuɗɗi limede ko 35 kantina wondude 40 tabal ɗum kam suumi ha wonti ndondi nde koninkoɓe faabo woni sapeur pompier ni kabaru o tuggi kay nde ɓe nani kabaru o yettade ɓe ko mintaji jeeɗiɗi noon paami tigui ɓe tardani ɓe mbawi darade dole mabɓe ponno e commerçant ji kewɗi noon kolliri wonde kala saaha ene wiye wonde ko branchement ji courant ɗi ndewani lawol kañum saboto masuji courant kono noon e oɗo saaha joni ɓe puɗɗima miijade goɗɗuma miijo mabɓe kay ko ya taw ala junggo waɗogo waɗde gueɗe baɗini hennene ha joni ko leydi Sénégal kettoɗen caggal dillere yimɓe Pastef mbanno to Mbacké ha kaake kewɗe e matériel kewɗe bonnoma hen Macky Sall hoorejo leydi ndi o holliri hen mette makko no fewi o noddi batu to nder gouvernement mo Thiès e nder gouvernement mo Thiès nder galle gouverneur to Thiès to jippino ko toon noddi batu ngu noon nde ngu waɗi tawa hewɓe ɗannima saabu ko pecce jamma sanga 3h du matin hakkude mum e 5h ko nden batu ngu waɗi o noddi noon yimɓe hewɓe ha tengti noon e ɓen taw ko responsable uji Benno Bokk Yakar o holliri hen mette makko no fewi o holliri kadi o jaɓata hay setta ko kay ko fati yimɓe yidde bonnude leydi ndi o holliri noon laamu ngu sewnanta yitere hay goto wonande kay ɓen yiɗɓe duppude leydi ndi walla bonnude leydi ndi walla firtude kay gueɗe puɗɗiɗe gollede e nder leydi hen o holliri noon kanko woni hoorejo leydi ndi ko kanko woni gaynako leydi ndi noon omo jogui responsabilité makko kay e ndimagu rende leydi ndi ha timma ɗum noon o jaɓata hay goto kene bonna ha leydi ndi yimɓe hewɓe noon kolliri wonde kay e kala saaha nde landa Pastef walla lundiyankoɓe namdi kay ko fati seppoji autorisation yidde wadde muɓodiral mumen walla seppoji laamu ngu ne heewi sallanade ɓe so tawi noon ko landaji majorité présidentielle ɗum ko ɗon e ɗon laamu ngu sifata on kayita ɗum noon ɓe kolliri hen kañum ɓene wona hunde fonde wonde ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen gendarmerie ɓe brigade de recherche ɓe Touba ɓe teeɓima faux médecin biyannoɗo hoore
docteur mum ko docteur ne safra yimɓe ne jogui clinique muɗum woni cabinet médical mum fodde duuɓi jeetati joni saabu guila 2015 faade oɗo saaha joni komo gollo en golle tawi ko clandestinement woni tigui lawota o rawani dow lawol o teɓama noon tawama o ala hay seedantagal gotal o alana hattani hay gandal gotal alana kay wonde docteur e uddide clinique e oɗo saaha noon ko caggal nde docteur eɓe hewɓe dilloɓe on fannu portanoma plainte walla gullitino ko nden tigui o teeɓa e oɗo saaha joni noon o tawama tigui wonde kala saaha mo waɗanno consultation ngaji omo safra yimɓe mo winda ordonnance uji tawa hay gandal gotal o alana ɗum e oɗon fannu e oɗo saaha joni noon o ɓinninama yesso parquet mo Diourbel ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jehen ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. en keɓani Amadou Issa Kébé ñalawma hande o ñaguima hen yafuya kabaruji men ɗemngal pulaar sennumima to leydi Mali ko tellumu leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen Abdoulaye Diop ko ministre des affaires étrangères mo leydi Mali woni ministére kalfinade ko fate jokkodiral hakkude leyɗele e gueɗe caggal leydi o holliri tigui wonde hakkude leydi Mali e leydi France e oɗo saaha joni so tawino ko dewgal wonno hakkude mabɓe ne wayno ceergal yani ha laaɓi kadi ceergal ngal timmi o holliri ɗum noon saabu kay gila ko ɓooyi saabu ko gila lewru août 2020 e saha kay laamu Ibrahima Boubacar Keita derguita ko gila nden kay pamodiral tigui woni koninkoɓe ardiɓe leydi ndi e oɗo saaha joni laamu transition leydi Mali gila nden natti famodirde e laamu natti famodirde e leydi France ñande 7 lewru février no gonɗen ndu ɗon e saha jillu jagorgal leydi Russe kalfinaɗo gefate gueɗe caggal leydi jokkodiral leyɗele wanno jillu muɗum e nder ha leydi Mali kankone mum o waddino conférence de presse hakkude makko e Abdoulaye Diop kadi arti e hollidde kay wonde relation hakkude leydi France e leydi Mali e oɗo saaha joni koko gasi ha laaɓi ɗum noon suuɗu no holliri tigui tekkerde surki ko ɓooyi hakkude leydi ɗe ɗiɗi ɓooyi tekkerde no surka tekkerde noon surki oɗo saaha joni nde royti hande wonti ndodi e oɗo saaha joni foti haalede kay ko jokkodiral hakkude leydi Russie hakkude mum e leydi Mali o holliri kadi wonde garala hono jagorgal leydi Russie kalfinade ko fate gueɗe caggal leydi biteɗo Sergei Lavrov arde muɗum e nder leydi Mali kayen nguɗon jillu ne tengtina tigui cehilagal moƴƴal gongal e jokkodiral gollodiral moƴƴal gongal hakkude leydi ɗe ɗiɗi o holliri noon guila kayde Cukkela Maïga hoore jagorɗe transition mo leydi Mali guila kay waɗi discours mum to Nations Unies hollirde wonde laamu leydi France abondini woni woppi leydi Mali en plein vol guila nden kadi o holliri guila kay nde leydi France haali kayita ɓamdade maɓe wonde ko gartirowo koninkoɓe mum ha laaɓa e nder leydi he e guila kay kamɓe leydi Mali ɓe kolir tigui ɓe yo ambassadeur mo leydi France biteɗo Joël Mayer nde yettata leydi mabɓe en 2022 ɗeɗo gueɗe kala ko kolliroje kay wonde toñodiral ko gasi ha laaɓi hakkude leydi France kañume e leydi Mali ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mali ha joni guila kay ñande jeenaya lewru février nde gonɗen ɗum hono ministre de l'économie et des finances mo leydi Mali o siifi are noon ko yidde hollirde kay arrêté o siifi arrêté hollirde kay wonde wayloji kewɗi waɗi e nder gaddigu douane ha tengti noon e nder région uji e nder région ngaji kalta ko fonctionnaire uji tawto direction générale mo douane wonnoɓe directeur uji régional uji ko wayno kay Khaye ko wayno Kulikoro ha to Sikaso kala e oɗo saaha joni mbaylama e oɗo saaha joni ko hesɓe gadda toon ko biyeteɗo Mohamed Koulibaly ko kañuma woni joni directeur régional de douane ma Khaye so tawi ko biyeteɗo Djagili Diakité kañum waɗama directeur régional de douane mo Kulikoro biyeteɗo Atter Agbazeta on waɗama directeur régional douane mo Sikaso biyeteɗo Cheikhna Amala Diallo gonnoɗo directeur régional de douane mo Khaye e oɗo saaha joni o wattama directeur de renseignement et de lutte contre la fraude Bakary Togolo gonnoɗo Bakary Togo gonnoɗo directeur régional de Kulikoro on oɗo saaha joni nommama directeur adjoint de l'administration et du personnel so tawi ko Wali Bathily gonnoɗo directeur régional de Sikosso on douane waɗama e oɗo saaha joni directeur adjoint de contrôle auprès de douanement Ibrahima Aga Azalada on waɗama directeur adjoint de recette
ede statistique douaniére ndera leydi he ɗiɗo nomination ngaji kewɗi goɗɗi kadi mbaɗama e nder ha douane mo leydi ndi ha joni ko leydi Mali keddoɗen hewɓe malinaɓe kile kay ɓeena wiyeteɓe les sages ha ɓeena wiyeteɓe chef coutumier woni ardiɓe aadaji e ardiɓe diineji kala e citoyen lambda kamɓe kala hewɓe mabɓe kolir tigui e oɗo saaha joni miijoji mumen e yidde men kay ko ala kay kanduɗo e wonde candidat gaddida kay ko fati présidentiel ardade leydi ndi ala kay kandude hen ha foti walla ha ɓuuri oɗon biteɗo Choukela ha ɓuuri kay oɗon biteɗo colonel Azimi Koita gardiɗo leydi ndi ɓe kolleri ko on kay handi e suɓede ko fati kay wonde mbiguembede e sumgoji baloji en 2024 koye ndina mbadi noon autorité ji traditionnel et religieuse ɓe sigu kala ɓe nuldi sete timmuɗo no fewi ummima toon ñande jamma aseɗa sappo e goho ene wiyata aleda hande sappo e ɗiɗi ɓe jaaɓe ni tigui to Nioro nayiɓe toon noon ko joddoyade Chérif di Nioro walla mbiyana Sharifa Bouye ɓe jewtide e muɗum ɓe ketto yiyande muɗum ɓe ketto kadi yidde muɗum e oɗo saaha joni ko fati ala oɗon alhaali hollirdeɓe kay wonde yidde mabɓe kamɓe ko yo kay hono colonel Azimi Koita yo gembe e ɗiɗon sumgoji beele omo ardo leydi ndi hano hannit ni saabu kay ɓe kolleri guila are gardigo leydi ndi wayloji kewɗi mbawi wadde e nder leydi he e oɗo saaha joni noon hakkillaji e noppi malinaɓe kala enen jappi heɗade kay ko fati décision Sherifa Bouye ɓurɗo lollude Sherifa di Nioro ha joni ko leydi Mali keddoɗen yen ha to koro ñande aljuma sappo lewru colte gonɗen ɗo sagataɓe joguitiɓe ha teddi sikkaɓe kay jeeya koye seɓɓitiɓe mbaɗi ñangu mumen e nder école goto ko école fondamental ngoɗo wuuro witego dangaten tawe to e nder commune mo Bondo e cercle mo koro ɓe gujji kala noon koɓe jinno e nder direction he ɓe kalaɗo ɓe gayni kadi ɓe duppi dendagal saluji classe ɓe tawno e nder ngoɗon wuro kala ɓe kalani ɗon kadi ɓe kolleri wonde koɓe artoɓe gongol noon so tawi ɓe garti ɓe jabanta tawi garti kay ɓe jiiɗa tawde hay église goto ene udditi e nder ngoɗon wuro siftinɗon noon dangaten ene tawi e nder région mo Bandiagara sen ummima to leydi Mali koto leydi Cameroun paɗen ko altine hande o sappo e tati lewru février 2023 ko ñalawma hande woni manditare hoorejo leydi ndi hono Paul Biya noon ko ñalawma hande o no kayitaji kolliri o dañi duuɓi capanɗe jeenayi o ɓayini noon o ɓaɗoyi oɗon anniversaire noon o mawninoy ɗum walla nden manditare o mawninoy ɗum koto wuuro makko to mbotu makko dasa to wuuro witego M20K ene tawi temedde ɗiɗi capanɗe joyi kilométre hakkude mum e Yaoundé ko toon kanko Paul Biya o mawninoy ndeɗon manditare Paul Biya noon holi hewɓe kolleri anduɓemo wonde kay ko kanko hecci duuɓi capanɗe jeenayyi ene sikka kay o foti dañde duuɓi capanɗe jeenayyi e nayyi ha duuɓi capanɗe jeenayyi e joyi ko ardi leydi ndi noon faade oɗo saaha joni ko duuɓi capanɗe nayya e goho ha joni kadi kanko woni hoorejo leydi ndi koto leydi Kenya paɗen leydi Kenya ene tawi tigui e exercice walla mbiyan entraînement militaire ɓurɗo mawnude no fewi mami hono mum meeɗa waɗede e nder Afrique de l'Est ardi koninkoɓe ɓe noon o jogui commandement o ko koninke mo dowlaci koninkoɓe mo dowlaci tentuɗi Amérique taw ko pour l'Afrique en Afrique de l'Est mujibo oɗon entraînement noon ko heblude kay e ɓeydude tekkinde nden ko ekkisala e mbawka ɓen koninkoɓe to banggue kay tawateɓe to banggue Afrique ha tengti noon e gollotoɓe dowlaci tentuɗi Amérique e kala saaha ko wayno assistance humanitaire ko wayno tigui maintien de la paix ha ko wayno crise aji kay gestion de crise tawateɗi e nder falde nde kala hollirama noon fodde kene ɓuura ujunere militaire taw ko ummiɓe nder Afrique nder Europe ha to dowlaji tintuɗi Amérique kala ene tawe toon e oɗo saaha joni e ndiɗon mbadi taw ko entraînement walla mbiyana exercice militaire koto leydi Gabon paɗen leydi Gabon dawri altine hande o ko jonde ko ñalawma hande ɓe puɗɗi jonde taw ko jonde kaldigal nden jonde noon ko hakkude landa dawrugol hakkude mum e landaji lunda ɗum noon taw kadi ko heblanade sumgoji baɗoji hitade hikka nde en 2023 Ali Bongo Dimba kañum woni hoorejo leydi ndi o holliri tigi e nder jonde he wonde kay e sumgoji paaɗi kay ma kuulal taƴe wonande kay kala président laamoto leydi ndi tan ko duuɓi joyyi mandat ko duuɓi joyyi leydi Gabon joguino ko septana woni mandat duuɓi jeeɗiɗi mami battu ɗum duuɓi joyyi kala laamiɗo leydi ndi taw mandat mum ko duuɓi joyyi tan habaruji men
hena ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Gabon kabaruji men jolam jaɓeri ko to leydi Turki fa to Syrie paɗena bilan ko fate yarɓande leydi derɓinode to leydi Turki ha to Syrie e kala ñalawma bilan ko wasɓe hen pittali men ne ɓeydo musde no fewi altine hande o bilan dokkiraɗo ko fate fuɗɗiɓe yitede taw ko mayɓe ɓe jettima 35 ujunere ene fawi temedde ɗiɗi e nogas jowe neɗɗo ma wasɓe pittali men ko fuɗɗi yitede e leydi Turki tan kañum ndi golidi gotiri ene jaara 31 ujunere e ujunnaje 31 ujunere e temedde jeegom e 53 neɗɗo wasɓe hen fittanu mumen so tawi noon ko leydi Syrie ɓen jogui ko ujunnaje 3 temedde 5 neɗɗo mayɓe hen yeeɗa yarɓande leydi ha joni kadi ene huula wonde bilan o ɗeɗo balɗe ne wawi dublude walla triple o saabu kay ha joni koye jiilawa wona koto leydi Ukraine paɗen laamu leydi Ukraine ɓe guirrima altine hande o wonde kay situation to banggue rewo wuuro witego Bakhmut ene jiiɓoriɓe no fewi e oɗo saaha joni saabu kay koninkoɓe leydi Russe ne tampiniɓe toona koninkoɓe leydi Russe noon koliri tigui wonde tetti wuuro e oɗo saaha joni wuuro heso tawatego tawatanogo juuɗe koninkoɓe leydi Ukraine gon wuuro atte juuɗe kamɓe koninkoɓe leydi Russe ni ɓe woni mujiba mabɓe noon e yidde mabɓe ko heptude ngoɗo wuuro witego Donbas ɓe ansrek lango mbawa heptudego on gona wuuro noon so heftama ene wayno ɓe kefti otona banggue ha laaɓi kala koto leydi Palestine uddirtena kabaruji men ñande jamma aleda beɗo ɗo koninkoɓe leydi Israël laaɗe mabɓe diwoje ɓe bombardi complexe woni base militaire goto taw ko base militaire Hamas tawateɗo to Gaza on base noon ko gaska jiire woni ko souterrain wonno ko nder leydi nder less leydi ɓe mbawi bombat ɗum haaɓe mbawi bonnude ɗum koninkoɓe leydi Israël noon haaɓe kolliri tigui ɗum ɗon ko joftigu saabu kay ko koninkoɓe leydi saabu kay ko dadiɓe ɓe Palestine naɓe taw ko Hamas en ko kañumen ayninoɓe obiji walla ɗe hinde rokkede kamɓene ko joftigu ɓe mbaɗi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar sawte ko musidɗo moon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawan yiiden to banggue YouTube ko miñi men sehil men Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.